leydi wawata ɓamtade gaga calɗi poɗɗi tambade ɗum ɗi daraki no hanirta ni ɗum woni ko Ousmane Sonko andini. tegnal wax ni réew mi amul problème politique problème économique la am. e wiide makko hay goto e Sénégal naɓe fota jabde haɓɓude reedu mum eno laamu ngu yamiriri ni taw gonga ala haɓɓodade e sariya leydi ndi ko ɗum saabi Ousmane Sonko holli yidde mum ko yo fedde politique APR fuse sabu e biyol makko kala ko heeɓi Sénégal e ngakkere faggudu ko APR naaɓe ardinoɓe leydi ndi duuɓi 12 caabi e guyka jiiɓu jawdi ha e jeenaari bondi. Sénégal nag bañi Sénégal ba léegi problème koom la ñu am. Ousmane Sonko andini cimtol caabinogol hakkunde makko e o biyeteɗo Mame Mbaye Niang ina woodi e wiide makko on rapport nane e o saaha e taballa cuuɗi sariya. Ousmane Sonko arti kadi eko hoorejo leydi ndi e hoorejo jagorɓe ɓetante e kalis e kala hitande ma mbiyen fond politique o holliti fandare mabɓe ko waylude no ɗum ɓetirte ni e nder duuɓi 3 gadiɗi laamu ngu hono no ɓe mbino e eɓɓore coalition Diomaye gam ƴamde lefol laamu. Ousmane Sonko andini kadi hewɓe e wonɓe e on coalition Diomaye ko ummotoɓe e laamu ngu ko ɓoyata sabu e wiide makko sago ɓen ko serdudemo e président Bassirou Diomaye Faye ete ɗum wona ko latoto